sika ala hande ko 17 lewru juillet hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas nayyi woni 2024 e subaka hande o ko ƴiwonde mawde keɓɗen ɗo e padalal Wouro Siré Sy Ali Tambadou e dendagal ko taari mum foof ƴiwonde yettima e nden ƴiwonde noon waɗi musibbaji peeñi hen on ɗiɗo beyi ɗi jii toon ko golal mataw yooɓi pittali majji fodde wonde 15 mbeewa hen 13 ko beyi Ifra Sarr ko ɗin goni beyi Ifra Sarr hen ɗiɗi ko beyi Hadji en ko musibbaji mawɗi e woni ko fuɗɗi feeñde e ko ndungu o fuɗɗi arde ko ɗum noon oɗon ñaaga nde caraton ɗum goto foof yi watta hakkille kadi rento ko haɗa e nder ndungu gueɗe dentinaɗe yo mofte yo taare foof eɗen